wa ta woni hanjaro gefude kesi kam pat aydi ngam a wari ha werde yimoɓe fulfulde woni Seldjam TV ta abonaki ma gales jungo tan ma feɗo windi boɗo sabone iyaɗo ton ɓawna lara le nguru maten go iyaɗo le nguru maten gon a abonake kala jemma altine e jemma alarba e jemma jum'are jamde jedade jemma kam pat a heɓan gimol fulfulde kesum ta wati ƴugodo jet to gimol ko tanima M.LAMIN Seldjam TV. Seldjam TV. Siriya werde yimoɓe fulfulde be M.LAMIN. Jamaje wonɓe wayla Africa Seldjam TV wangi ko moy joyawa habda o wonda be maga. Yawwa M.LAMIN, assalamu alaikum. Wa alaikum salam Darecto. A jaɓɓama ha nder les bertois. Mi jaɓi. To jamare fada Sahel nda o on wiyete M.LAMIN ɓurna fu woɓɓe ɓuri andurgomo be M Mouctar o wari ha nder wuro men bertois e ɓe wiyata gimol ɓuri welugo ha hunduko jawmigol M Mouctar e ko larani filme be gimi e noyi on ɗo évoluera ha nder lesdi Marwa e bo ko a wawata wigo fan en be nanta himɓe yiɗɓe culture Sahel. To Darecto Mouctar mi letti ɓe hokkitego boliɗe e salamu aleykum yimɓe laroɓe fada Sahel min wonti M.LAMIN promoteur culturel mana coggo al'adaji yimoɓe nder leddi Marwa hande kam ɗen ha leddi bertuwa e to gam majum mi wurtake gam waɗgo tourné ji ɗumen largo noyi jahargal kuuɗeji yimoɓe tournoɓe filme ɓe ɗemgal fulfulde gam majum min fuɗɗi leddi Garwa mi yehi mi laari yimoɓe men ha leddi Garwa ɓe tournoɓe filme ha leddi Garwa e gam man mi salake mi wari leddi Gawdere bo mi yiiɗi ɓe yimoɓe men ɓe anduron diga Amadou Rasta en ɓe MC Yola en ɓe kala ɓe ko anduron pat mi yaari no ɓe kurta hatton bo mi laari no ɓe kurta Gawdere alhamdulillah e hande kam ɗon nder leddi bertuwa e nder leddi bertuwa kadi mi artiri mawɗo ardiɗo ɓe kuuɗe promoteur culturel momin darata min ma hata min ɗo copie waɗgo banni man wonte Darecto Mouctar mo darra habdata ɓe promotion waɗgo promotion culture meɗen ɗemgal fulfulde e gam man mi yiiɗi ɓe yimoɓe Jurba Nouro Pullo Dimo bana M Chérif e miɗo wolona kala laaroɓe kuuɗe laaroɓe fada Sahel ɓe laaroɓe kuuɗe fulfulde pat ɓe daara fada Sahel gam toon guillargo kala hunde to wurtake nouveautés hesre ko laarani ɗemgal fulfulde kam pat laare fada Sahel o naran ɗum pat majum e en plus bo miɗo wolona bana ko laarani artiste en yimoɓe tournoɓe filmé e toon gaari ha bertois ta salago bane caale gam garon émission ɓe Darecto Mouctar ha fada Sahel gam heɓa berko ɓe découvre on ɓe daara ɗe ko wanta ɗo sala e bo mi yiɗi mi wolwana fayin bo bana mawɓe laaroɓe kuje fulfulde en plus bo e hala promotion culture ɗum hoyayi bana Darecto Mouctar habdara bana ɓikko minen puɗɗi kanjum bo laargo ɗum watango ɗum hakkilo kanjum ɗum woodi haaje watanego hakkilo gam ha to mi yaha ɗum woodi haaje bo wallite ko foti mbiyen e daga en daara fada Sahel ñande feere on gañayi fada Sahel bo nasta nder satellite daren nga ha gonɗen pat nagam ha leddi bertois tan to gam majum autorité en bertois autorité en wonɓe fof ha yasi bertois toon fotaka on daara sine maro numodo wonde wallugo al'adaji men man gam ɗumejum bana waltirgo promotion culture man bana Darecto wattan ko nandi banni yewtudegoɓe maako ɗemgo saɗirmaji goɗɗi gam ɗumen gam hakiɓe en bon ɗeften ɗemgal fulfulde ɓe ko nanta fulfulde ɓe ko yiɗi ko fulde watta pat laara ɗum ha nder réseau ji hata widdi kemi kona bertois woni na kona Cameroun fo woni pat heɓa o laara koni yimoɓe Cameroun tournoɓe filmé Cameroun ɗemgal fulfulde bo yaha yesso banni pour le moment kam mi yiiɗi ko Darecto Mouctar. To jamare fada Sahel mi tammini on nani dedei ko M.LAMIN e wolwani on ko bo conseil mon ha ko larani évolution art e Sahel monsieur Laminu e ɓurna fu min ɗo laara produit ji Marwa ɗo wara do Seldjam Marwa e ko a foti a wolwanamin ko larani Seldjam Marwa e bo min tawi a maɓɓiti chaine YouTube ha nder YouTube ko larani haala Seldjam Marwa ko ɓe ɗo waɗa ha nder chaine maɓɓe e bo ɗume on ɓe ɗo wallitira culture Sahel. Ok e to gam majum Seldjam Marwa ɗo min maɓɓitu Seldjam Marwa en tant que studio mi maɓɓitude Seldjam Marwa no ɓawa ɗon mi laari kadi wongo studio ha nder reedu Marwa noon tan ɗo yimɓe feere wonɓe yaasi Marwa wonɓe kamɓe yaasi Cameroun pat noyi ɓe keɓata ɓe daarade dey ko Seldjam Marwa huwata ko laarani wallugo ɗabiyaji men fulɓe bana ko laarani filmé malla musique gam majum nde min ngala sembe maɓɓitirgo chaine ha lowol nder canal plus yimɓe ha toto gam majum maɓɓiti chaine jam dow YouTube bo ɗo permettre yimɓe ha gonɗa pat a laran ko fulfulde huwata a laran filmé fulfulde a laran
e ko bana ko min gewtita ko laara do fulfulde kam ha gonda patta wari hatta bo min endirim do Seldjam TV to ko yaha YouTube wadi Seldjam TV do bo laaran promotion culture je pat kala ko salata ha laaran emgal fulfulde pat kala ko laari bana jum'are malla altine de 20h ha jam o heban gimol kesol malla ko fijirde hesrende fijo non fulfulde himi ha marol ko yim balgungal fere malla ko album kesum goddo wurtini do bo o heban dum ha Seldjam TV ha YouTube do kam ha o woni pat e faymo min don ngara min don gewtida be yimobe bana ko tournobe filmé do bo kala lewru pat takala goore lewru go pat ko laaran kala ko min gewtida be yimobe wala ko tournobe filmé be fulfulde e fayin bo kala sappo jobre lewru pat kadri mbeta be lewru demgal nasara le 15 kala le 15 bo pat min publien gimo bana traditionnel jonta bana al aadaji men moloru malla tumude malla garaya do bo kala le 15 pat o laaran dum e ngam man min gaddi no min ngari dum pat ma dum min ngari ngam hamin kabda min gerba demgal fulfulde bo yago yeso ha yasi lesdi to ngam alhamdulillah min tammi dum yehi yimbe jurdo ndara dum yimbe jurdo jona amin e wala ko luttani amin ni ha bana ko larani ha Seldjam TV min cuklani bana wabitirgo télé national mala ko international e dum bana ko mbino mi nane mawbe autorité nanobe fulfulde larobe ko min gatta ha fulfulde non paddo watan gon hakkilo laro yewtirgo be promoteur culturel ko nandi bana Darecto en ko nandi bana min kabdata on do yewtirgo be amin ngam dume ngam dum wallita dunya pat lara ko demgal fulfulde huwata e enen bo keben jeyen yeso bana yimbe fere to M.LAMIN min gettima masine jamare fada sahel mi tammini on nani dedei ko Seldjam marwa e nobe mabbitiri nga e ko wadi be mabbiti Seldjam marwa e ngam may o yetti mon bo programme ji e no goddo watta ha nder hundero mako ko téléphone mako ko malla ordinateur mako desktop ko laptop no o watta o nastandel Seldjam marwa o heba o dinga larugo dedei shiriyaji modon yo o banni bo Darecto to goddo yidi larugo ko min gatta ha do YouTube o windan Seldjam TV to o windi Seldjam TV o nasti o laran Seldjam TV wangan do windi Seldjam TV o laran bo kala ko min publie pat mais gal wakiran to yidi ha o lara kala ko min ngadi kam pat o tawn gal sera ga jungo mako nyamo do windi sabone bitoyel fere bodel ni sabone o iyan do sabone ma tabidiki o abonaki kala altine be jum'are be sappo jaro lewru be goore lewru ko pat o laran comme ha o woni pat o laran gimi fulfulde o laran masalan théâtre ji fulfulde o laran bo gewtira ko min gewtirta be yimo fulfulde balla be tourno film fulfulde e gal wakiran bo faymo tawn bala meta lenguru waddo gal saraman ni kanyu bo i ando ton dum nafuda lenguru man ngam do bo kala to wodi ko wari kesum pat matino be hoore nda ko be gerbe kesum ngam ha woni pat o do wondi be pijirde fulfulde gimiji fulfulde filmeji fulfulde banni Darecto Mouctar mi fami mi tammi M.LAMIN yetti mon dede no on hebata on nasta nder hunde do application ko bo min via chaine YouTube Seldjam marwa e ngam may jonta bo jamare fada sahel mi tammi M.LAMIN hander pijirle fijata maydo est-ce que artiste mo nende marwa ko bo mo nende Seldjam marwa o foti o yerba produit ma ko on publie nder chaine mon na foti kambe bodduma ngam dume min ngari Seldjam TV ngam dume ngam wallugo promotion fulfulde godo do yima o don wada gima ko ha bana ko ha YouTube mi yata ko to contact min wada gima ko foti min ngerba dum ha Seldjam TV e wakkati pamarel o laran ke dudbe ndari ha ton e hande kam ay yimbe every do ngara be numéro ji ha ton be do ngara festival ji Sénégal Mali Tchad toti pat be numéro mako ngol gima mako min ngerbata ha Seldjam TV wonno fottani promoteur wonbe yasi lesdi foti be contact mo be ƴewmo kamɓe wara o assista ha festival ji maɓɓe ko larani fulfulde bana Burkina Faso bana Sénégal bana Mali bana Tchad ngam memte fodde de komin gatta do Seldjam TV wonno yimɓe wonɓe yasi lesdi ɓe ƴewni awne wi kamɓe ɓe dandara yimoɓe kamɓe ma ɓe keeɓi sa découvre yimoɓe jur ɓe andanoma yimoɓe fulfulde ɗo banni jura Cameroun o jottaka ɓe giɗorgo festival ji ɓe ha yasi lesdi ɓe giɗi ɓe ƴewna yimoɓe ngara diga Cameroun ngam ɗume ngam largo ɓe ha Seldjam TV man ngam majum to goɗɗo yiɗi gima ko o publie ngol laaro haadir duniya ngol laaro lawbo foti o yeɓana min gima man walla o yeɓana min liyengol malla bo contacte min ha WhatsApp amin ngam min kocca gima mako min gerɓa to wodi numéro mako ha toon saɗa kanko ɓe ƴewnama ha festival ji ko larani fulfulde ha yasi lesdi Darecto min yetti M.LAMIN mi tammi jamare fada sahel on do weltiniri nyalomare hande benanta M.LAMIN marwa to ngam may jamare hamin holla mon dede taskaram ko Seldjam marwa taskini amin seddani hidde ko on
e on nasta hande YouTube bo on urta largo dede ko be do wada pat to M.LAMIN mi anda kadi mi andande atam mi wargo bertoa benanta jamaare mada benanta dede yimobe konan tournobe filmé war hawta be bertoa on wada dede hunde ko senata jamaare nder wuro bertoa min do yeli dum e mini fu min don numa wargo ha bertoa huude be yimobe bortoa huude be promoteur bana Darecto ha bertoa e ngam maji min kam mi arti mi wari ngam min ardi Seldjam marwa mi wari mi yidi be Darecto Mouctar mi yidi be Nour en be andino ha bertoa be M Sherif en be yimobe man jur e ngam mi laari bertoa dum jojori dum do walla ha de culture ko larani fulfulde nang bana yimbe numata walla garwa walla ngawder tan ngamal mi tawi ha ton yimbe kuje fulfulde don duudi jawm min ngadan promotion min ngadan kawtal moftorde min ngara ha berto ngam min ngada fijirde halade berto pat kala yimbe largo diga yimobe marwa ngari ha pija ha berto be dara fada sel to be dara fada sel ni to min ngari bo be tammi margo kubar min ngari nda min pijida nda ko min tammi min taskare ngaman be conseil on be largo fada sel don tammi hebbu no veramente Allah moy isoko M.LAMIN min gettima machine c'est prochaine fois min getti Darecto Mouctar min getti la robe fada sel merci c'est comme je